Jamwale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV min calmini on ɗo mawɗon wonde dunde babade mande kala min bismi mon e kella gadanero ɓindo jandi alkamisa joyi lewru décembre 2024 bisimilla mon e kelle gaɗane robindo jayndeji puɗɗortoɗen ko jayndi gendire leydi Sénégal jayndi Le Soleil ɓe garti koye hanki o kanko Amadou Mame Diop joƴini omo ganduɗa ko kayitigi woni kesso gardiɗo suudu sarɗiyeji leydi Sénégal président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye holiti noon Assemblée nationale maɓe mbaɗ ɗum galle gendi leydi Sénégal kono ɓe garti e ko yetno to banggue wonande abrogation totale ou partielle de la loi d'amnistie ɓe garti kamɓe jayndi Le Soleil yide ɗum ɗon beele ɗum jogorani addude peccor toon to batirde gendire leydi Sénégal jayndi Le Soleil arti hen jayndi Rewmi Quotidien ɓe garti koye loi d'amnistie installation de la Cour de justice Mimi Touré warti yide wonande priorité ji ko ɓuri ko hande oɗo saaha wonde to banggue wonande ko heñora e ɓen ɓe ganduɗa koye 15e législature nde ɗo haralde sappo e joyi ɓiɗo ɓen sarɗiyankoɓe toon to suudu sarɗeji leydi Sénégal ko artude e wadde ko yete ko noon abrogation loi d'amnistie kanko Mimi Touré warti en kono ɓe garti e Sangomar to banggue ndelam kuɓɓam leydi Sénégal ɓe garti e mois de novembre mbiyen lewru novembre yawtudu ndu leydi Sénégal heeɓi ko ɓuuri million ngaji tati barigal to banggue wonande pétrole jayinde l'info ɓe garti koye kanko El Malick Ndiaye yide jayinde l'info quotidien la feuille de route de El Malick Ndiaye kanko El Malick Ndiaye caggal nde woni président de l'Assemblée nationale du Sénégal warti yi wadde ko yete ko guinol golle makko to banggue wonande ko sumbani ko toon to suudu sarɗiyeji leydi Sénégal o arti hen kono ɓe garti e Maymouna Ndour Faye hanki o waɗi jaltal kucodiral mum e jayndi yankoɓe ɓe yide wonande dendagal ko laamu ngu namdino to banggue ɗereji ɗum ɗo kala o totti ɗum ne hawimo kay wonande ɗon nde o jeyaka e ngol ɗerewol ɓangguino ganduɗa ministre de la communication des télécommunications et du numérique mo ganduɗa holliti wonande e ngol billugol ngo ganduɗa omo jeeya hen jayde l'évidence ɓe garti koye kanko Aminata Touré warti e yiide wonande leelat walla yaw kono Macky Sall komo ganduɗa ko ma lawol wayno fawo e dow mum e yiide jayde l'évidence kono ɓe garti ha joni e ɓen ɓe ganduɗa ko kay en goni conseiller toon to Haut Conseil des collectivités territoriales ɓe garti to banggue wonande filñitere nde ɓe jogui e namdade jobdele hani e indemnité ji mabɓe jayde l'évidence arti hen jayde Li Quotidien près de 3 millions de barils produits en un mois ɓe garti koye Li Quotidien koye banggue ndelam kuɓam leydi Sénégal ɓe garti e oɗo rapport mo ganduɗa tawi noon ko Sangomar waɗi ɗum e lewru novembre ndu ɓuuri million ngaji tati barigal ɗum woni ko daña to banggue wonande pétrole e yiide on rapport mo ganduɗa ko Sangomar waɗi ɗum kono kadi ɓe garti e yiide wonande ɗum ɗo kala de ha joni laamu ngu ene jogui ha jaɓɓal sappo e joyi ha ni sappo e jeegom barigal to banggue wonande pétrole tawi noon ko e ha joni e ɓoje ɗe ɓe jogui jayinde source a ɓe garti ko ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui maayi tawi noon koye oɗo kata ne wayno cuumu toon to Mbour ɓe garti e yiide wonande ngun cuumu de ne wayno ko wayno mbiyen hesɗi dañama e ko saabi wonande ngun cuumu ngu ganduɗa nawi jinnaɗo kam e sukaɓe mum tolnotoɓe e jeegomo kono omo ganduɗa ko Anta Babacar Ngom sarɗiyanke kesso toon to Bawol gendire leydi Sénégal o waɗi ko yete ko question écrite fewde e omo ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo kabruji communication et des télécommunications kanko omo ganduɗa ko Aline Sall caggal nde waɗi ɓangguino jaltal ngol ɗerewol to banggue doggol ɓen ɓe ganduɗa ko médiaji ɗi laamu ngu heftini kanko Anta Babacar Ngom o waɗi hen namde fewde e kanko jagorɗo jayde l'Observateur ɓe garti ko Sénégal avenir sombre sous le poids de la dette kamɓe jayde l'Observateur ɓe garti koye leydi Sénégal woni koye jammo niɓɓumo wetani ɗum noon ko caggal nde jogui ñamade ɓurtude ha seeki aada ɓe garti ni e goto ɓe ganduɗa ko kay ganduɗa hakkille mum ene feɗɗiti to banggue wonande faggudu holliti koye jamonuji walla ni koye ñalawmaji ɗi ganduɗa ko musɗi leydi Sénégal fayi caggal noon jogui wonande ko yete ko tawi ko ɗum ñamande ɓurtude jande point actu ɓe garti ko e ɓen ɓe ganduɗa ko kay goni e feggotonoɓe kanko hoorejo leydi Macky Sall ɓattinoɓe ɗum yiide oɗo saaha noon ɓe mbaɗi namdal ɓen ɓe ganduɗa hande oɗo saaha de nanaka holɗo asamano timata e mumen ɓe garti ni e on mo ganduɗa ko kay tigui wonno maire mo Fati kono kadi woni no chef de cabinet du président de la République Macky Sall e jamanu wonno lamɗo leydi Sénégal Matar Ba ko noon kadi goto e ɓattinoɗo kanko Mariam Faye Sall Yahambay hani e omo ganduɗa ko kay tigui wonno ministre du PSE plan Sénégal émergent kanko Cheikh Kanté ɓeɗo kala hande oɗo saaha ko majjuɓe melaw jayde
point actu yarti hen jayde point actu yarti ha joni e question écrite mo ganduɗa kanko Amta Babacar Ngom o waɗi ɗum fewde e Alioune Sall jayde tribune ɓe garti ko e to banggue ndelam kuɓal ɗon ɗo leydi Sénégal Allah lubri ɗum to banggue ndelam kuɓal pétrole et gaz ɓe kolliti noon to banggue wonande cogguli ɓurtuɗi ɗi ganduɗa hande jobdele courant ene teska e nder leydi Sénégal. Anta Babacar Ngom waɗi question écrite fewde mo ganduɗa ko kanko woni ministre de la communication des télécommunications et des numériques e yiide jayde tribune la députée Anta Babacar Ngom contre Alioune Sall de s'expliquer e yiide jayde tribune jayde Sud Quotidien ɓe garti koye to banggue wonande tawi ko hokkude ɓen sukaɓe ganduɗa naata e dewle law haɗum ni adda ko yete ko mobde deedi tawi noon kadi koye on saaha ndi goni sukaɓe e on saaha ndi ne gonno e jangde haɗum teppa jangde mumen ɗum tigui ɓe kolliti wonande ko ɗum caɗele e dow e nder leydi Sénégal e yiide ni kamɓe ɓe ganduɗa ko Sud Quotidien ko ɓuuri 1 million ɓe ganduɗa ko adolescent en ɓen sukaɓe hande oɗo saaha ko wonduɓe e caɗele e yiide jayde Sud Quotidien jayde l'éveil ɓe garti koye passation de témoin au Parlement kanko El Malick Ndiaye e feggodirde omo ganduɗa ko Amadou Mame Diop e beccodiri juuɗe hanki o kanko El Malick Ndiaye arti e ɓoje ɗe o jogui fewde assemblée e mo leydi Sénégal e yiide mo ɗum galle gendi leydi Sénégal ɓe garti kamɓe l'éveil to banggue wonande Sangomar million ngaji 3 barigal to banggue pétrole leydi Sénégal heeɓi ɗum e lewru novembre ndu ƴeewoy to jayde Le Quotidien ɓe garti koye levée de fonds sur le marché de Liyomowa kanko Cheikh Diba mo ganduɗa kay tigui ƴettuno jaɓɓal gam leydi Sénégal heɓa ko ɓuuri 25 milliard e yiide jayde Le Quotidien leydi Sénégal watidaki hebde hay mbuɗu kono ɓe garti e kanko Maymouna Ndour Faye nde huccodiri hanki o e jandiyankoɓe ɓe ngal jaltal o heeɓi artude e tottude ko laaɓi e yiide wonande dendagal ɗereji namdonoɗi to banggue wonande saktirde walla télévision mo 7 TV o totti ɗum laamu ngu ana hawimo so tawi kay wonde ɓe billamo e ngol doggol ngol ganduɗa waɗi ɓangguino kanko jagorɗo kalfinaɗo wiyete ko kabaruji ministre de la communication des télécommunications kanko Maymouna Ndour Faye o arti hen. Bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe a yaw Pindi TV ko ɗum woni komin doɓɓinnomon e kelle gaden ɗo mbiɗo jaydeji e subaka hande o min dokka on aadi aljuma paado sahore welede Allah on jarama.